jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe liŋiral jamma bela heddo bela en garti jokkude ɗo deftere kiɗgol gonga nde Ibrahima Oumar Kane katante leñol tawi en garino ha e ɓatake Coumba battidiɗo noon koye ɗum ndeɗen jokkude so Allah jaaɓi ɓatake Coumba. mbiɗa jogui weltare windude o ɓatake fewde miñam tedduɗo biyeteɗo Guiɗel Mali. mbiɗa wiya ya yaafomi juuɗe koydam andu noon Pulaar wi majjuɗo waɗani ko boni yeehi koto anda andu gotiri keddotako min ala mo jiimi so wona an. caggal ko ɓenni mbiɗa felliti caggal hande kala leggal pijjuɗa mami rondu ɗum ha to yoori kala. bammen joom suudu ma cukalon men e dendagal bandiraɓe ene calmina on jarama. ñande Guiɗel Mali heeɓi ɓatake Coumba o janggi goram o welti ha guiri makko beddi gonɗi e on jamma kadi o waldi miijo min kam mataw ɓatake Coumba dedammo ko koyɗol ko guenedoye andi ɗum no ɗi miijoji moƴƴi gardi e Coumba. ko gonga ni kala caɗele mi yi e gurdam mum kono kanje kala soɗe mbaɗama ballaji ko paljodiralam e Coumba ngal ɓurno haɗande min ɗo yili e foftere ɓernde. gueno dey amantako kono ina hani jarede ngam ngal joljolal bangal e ɓerdam no jomiri wayata e ɗemgal. nden o fini ko jabade ɓatake Coumba ñalli wangade ɓernde makko. o fiiɗi so jofti ko bindugol ɓatake o wonata golle makko gadane. Guiɗel Mali natto suudu mum tan tawi jaburguel e pondeur mum ina ɗiñña o heeɗi lefol ngol o tawi ko haala mayi. deede ko min mayi noddi ɗon mbiɗa andi e ngasanga a fotani ɗon wonde kono ɓerdam nde no wayi mettude ni alay saago mi haalanma hayso koye jaburguel andu isma ko jamfiɗo min nde ko o resirani mi yiddi o yiɗi tan ko wurde duwam komin kawri ko o wujji cuɗaram laabi ɗiɗi omo nelda galle makko Fuuta. andu min jafodiri e ɗe kikiɗe maw andu noon koyammo waddata gati gurdam e mayde kala haɗatamo yobde kaggam nde. nde Guiɗel heeɓi kan haala o haaji noddirguel faade mayi o artiri hakkille mum o wi ko noon gueno ñaawi joni kam hoto bonnu indema kono noon so mawɗo wumi wumti andat nafoore guite. Guiɗel taƴi ɓoggol mum e mayi o ƴefti kuɗol ngam windude ɓatakuji fewde e Coumba e Mali boyi ɓataki Coumba. Coumba mawnam sikki ala mi heeɓi ɓatake maɗa ko gueno tan andi beltugolam ɗo tolni hen. joni kam hay hunde mi haalata ko mami arta tan guite men labde nayyi. ɓatake Mali boyi an guiɗam tedduɗo dendaɗo gurdam korsuɗo ko gonga ni en kompodirani kono fodde hande lebbi an dakkesam nderi andu noon ko heewi waɗi e nder rawre nde kono ha joni mbiɗa reeni bagginali maɗa yam so gueno yettini noon mbiɗa yiiɗi aroyru toon e lewru aroyoru ndu so gueno newnani en ɗum ko nden yewtere men welata tawi koye jonde wotere. on jarama. nde tawno Guiɗel Mali ko gorko ceniɗo e diine mum e neddagal mum ete omo andi e ngol lawol nde ceergal mayi e isma waɗi tan o felliti hoodde Fuuta ngam renade hoto ferguitade walla o ferguite ngam hawo yettina ɗemal e nder balɗe surgo ceergal. waɗi noon komo andi diine makko Islam ina haadi desodiral walla ƴamodiral e nder surgo kala wadɓe ɗum dewgal mumen firtete so tawi ɓe birnodima hakkude mabɓe dartota ko kadde gurdam
ko gonga ni guiɗel ina andi haadi isma e may puɗɗi serde ko lawol gotol ina mbawi artodirde ko adi jofugol surgo tawi humtaka tengtaka kono tan omo yakori no cergal ngal way hewde ayiba ni o sikkani duttodiral mabɓe ɓeydi guiɗel jogade nden yakare ko teskade firo konngol mum ngol ina fota hawroyde e sanga jofugol surgo may ñande guiɗel waldi kotol nde mayi e suhaɓe mabɓe kala kiiri koto foyre kadi ɓe gaddani ɓe nelde o rokki guiɗel ujunnaje nogas o wi ko suhaɓe mum gaddani ɗum o tottimo wutteji ɗiɗi goto faade Kumba goɗɗo ko faade Mali Boy nde tawno ñande hen mayi koko ɗeɗɗi gacce gam humtude haaji mum yimɓe arnoɓe waynotirede ɓe kala koye mabɓe tan batti hakkille mumen kala ɗo ɗiɗo teeli namdodiri an kam a yino mayi ardi hande e nde foyri ni guiɗel Mali woni e caɗele fodde lebbi kewɗi kono garal maygal ferni ɓernde makko no feewi sanne o miiji so tawi ala ko wayli caggal makko kala nde heɗɗawo ngo hunci koɓe jogorɓe ruttodirde e jamonuji kiiɗi tengti noon eko mayi nelde joom suudu makko e Kumba wutteji ko gati ɗum kam meeɗano jolde miijo makko ñande ɓatakuji guiɗel ɗi jetti to wuro to Kumba welti no feewi e garal makko kono kadi omo miijo holi foof no guite makko e guite miñiraɗo o jogori laaɓude nayyi gam takke e biyoje bonde ɗe jooɗima ko juuti ene miijo mataw guiɗel koko felliti destodiral mum e mayi walla haadi ɗanngal ngal heewi caɗele o miiji ko artude o ɓorta paɗe gati ɗanngal ngal welani so juuti fuutankoɓe ina jogui hen teskuya so ɗannotoɗo o hooti kadi ɗannitima e ngol lawol ina haasi o welde ko ngol kotol wiyete ɓortude paɗe fuutankoɓe ina yiɗi miijoji ha guiɗel Mali noddi wi ko janggo mum arata Dakaru nden guiɗel ari ha bowal laade to Paris o yoɓani bakani makko ujunnaje nogas o fannginoyi e tognorde ɗande sinkade ɗo weeyo fondago nguleki walla jangol serani fettiɓe lanaka ina takkomo ina gadda ñamri jaram e jayɗe koɗugu ngu foof e welde haɗani guiɗel yunginade ina miijono mbaynugu mum e maygu wayi welde e yurminade joyi kala fettiɓeɓe gara namdomo beele omo selli e kori ala ko mettimo e lanaka guiɗel serani kan gonka ha mawka ka juuri e bowal laade to Dakaru caggal nde o yiitoyi e jaɓɓotoɓe makko ɓe kasi werla faade Rufisque o waali ɗon jammaji tati o yawti fewde Fuuta nde ɓe ngari ha yaltirde Ndar duuñeɓe keeɓi bagueji makko ɗi cuwano ñootede ɗon guiɗel haaɓi no feewi gati wutteji mayi neldunoɗi ko hen jaadi nde o nattidi wuuro mabɓe werla dimdaɗo ha teddi hayyo sonka ha ɗañinoɓe kala pini yimɓe wuuro ngo ina keppa ko nangue fuɗata tawi galle ɗe gokki salminoɓe gure takkiɗe kala yimɓe mumen nooti galle guiɗelen wonti ko yangi guiɗel waɗi e wuuro ngo bir tawi ala ko yewtude e Mali Boy ko faati e gurdam may
goto e mabɓe kala ina fadi ha goɗɗo o adda haala ka waɗi jamma goto guiɗel ina yewtanno tan ha wi min noon ko battumi ɗannade ko koye ngol lawol ɓurmi ha bande duwani gati o hetti baguijam hay wutte may neldunoma ko min lomtini ɗum nde guiɗel liiɗi ngol konngol Mali wi an holi to gurdam on sohnajo holi gurdam on sohnajo ko nden guiɗel haalanimo haala may kono noon o yettanakimo wonde o fadi ko ha surgo may joofa o ƴamtoye ɗum fof ko rentade makko waɗi noon kono wona hulde walla yidde jam fade Mali boyde tawno ko debbo kewɗo pinal mo yiɗa haljinde hay goto o jaabi tan ko yo gueno suɓano en moƴƴere ɓawo nde salminoɓe ɓe puɗɗi feddude waɗi beetawe koto Coumba Nelly yo guiɗel ar toon omo jogui mum haaju jaam guiɗel yetti o wi guiɗeloyam ko min nodduma si kela en majjodiri ko jooti min noon aɗa wawi wadde ko mettimi aɗa wawi wadde ko mettatami kono kam mi wawata an jama wuuro e ladde ko an jiimi ete koye neɗɗo goto ko gonga ni mi windinoma ngam huytude nden niɓɓere mbiɗa andi ko min wonno e jumri kono haadi gueno artirima ɓurata moƴƴude tan ko kaltiɗen e kuccodiral Coumba jofnani tawi ɓernde mum boni hiwi bojji guiɗel wi dede hoto way haala maɗa ka ina mawniyam musnomi tan ko paljodiral men kono mi meeɗani miijade aɗa añimi mbiɗa yenana ko jumre tan wonno joni kay mi ñaaguima yaafuya ngam ko musnumi ɓernde maɗa ko sikki ala ka mawniraɗo mo jinmi ete hay dewgalam e Mali boy ko an saabi ko an nannimo galle men ha gowka e guiɗgol jooli e ɓerdam ko ngal jofodiral jibini hande ngal dewgal mbiyanmi tan ko ya yenane ko Mali mo gandunoɗa hanki o woni ɗo hande caggal nden yewtere kamɓe kala ɓe gontiri ɗon jammaji jaam e hendu ɓumdu guiɗel Mali woni wuuro mumen lebbi tati o ɗanniri faade Farayse nde o ari ha Dakaru o yeehi leegal Pikine ngam ƴewtoyade galle mo sonno o resdi kollaɗo makko keɗanɗomo e kasdi o tawri galle o kono miijo makko meeɗani addirde yiɗen naat galle tan ronki yiide mo andodiri o lamdi holi to Sékou Ba woni Moukhtar Thiam guiddiri noon happi yande makko min mi yiɗa haalanede haala Sékou Ba on gujjo dendinowo yimɓe min kay mi andi wona jangde woni nundal kaw mbiɗa mooli e gueno yaltu gallam walla so tawi ko an e Sékou ɗiɗo gollatto mi nawma to laamu ñaaweɗen guiɗel wi jaafoɗa tinno haalanam ka haala ko yiɗi wiide Moukhtar wi fodde lebbi tati hande jiram pawaki e Sékou ete ko kanko yeeyimi ɗe galle million ngaji 4 mi tinani tan e ɗe balɗe ha ceerno Tammel ari ɗo ene jogui ɗeɗeji wi ko kanko soodi galle ɗe million ngaji 4 e temedere ujunere joni haala amen yettoyima laamu Sékou doogui naati ladde guiɗel heppi ko jofnata yaltini ɗereji e sonko ƴeri mum wi joni kay ala ko kaldo toon ka haala yettaki yon taw o galle ko min soodi kadi mahi kanko wonno tan ko desnaɗo guiɗel deggi ko juuti yiili hoore saɓɓiti wi min de mi yenanama ndeka moƴƴudu ala e baali yetta ba ndeka heedi ɗum e guyka tan ko wasde fewnitade Sékou noon mataw miijaki jiitodiral amen e aduna joni kam kala e moon jiiɗomo yo wat feere no heeɓi jawdi mum gandon o wawa fandinande goto e moon o galle hay somi yaaka janggo galle o ina jogui haaloɓe
joni mi haalata hay batte ngati ko hoore makko bonnani guiɗel Mali waɗi peeje kala kono ronki yendirde e Sékou ƴenno waɗi kikiɗe goto Sékou ari e boowal laade ina duusa sehil mum hawri ko ñande hen guiɗel ɗannito faade Farayse nde Sékou leƴƴimo tan sorni ɗo woddani ina daramo haw ardi e duusoɓe makko to gueppe ngal hatirde duuso e ngan sanga tawi heddi e diwgol lanaka ko hojomaji Sékou fadi haw lonjoyi ɗo amnota ko ruttede yalti ñekkini faade makko ina ewno o guiɗel yiiƴi guite makko pawi e Sékou o wi mi nohima Seydi Ba joni kay haadi aɗa jogui ñiɓirdam mbiɗa fadi tan ɓatake maɗa e ñiɓirde maɗa lamde guiɗel Mali jooɗi e nder lanaka haw fewniti ñabbe e jaram ɓadina kono ala hen ko memi gari ko cekanɗo babako haw ɗeɓi feƴƴitade guiɗel Mali ardi e ɗen mette ha to suudu mum foyde omo e haɓɓidde kaake makko noddirguel makko saaƴi tawi ko Maybal noddi on wi mi noddi ɗon laabi ɗiɗi tawi a yettaki ko nde guiɗel Mali haaldi e mayi ɓernde mum jiggi beelam haw yejjiti mette ɗe ummodino Dakaru gam jamfa Sékou Ka yeke ha janggo mum mayi e sukaɓe mabɓe gari foyre mabɓe gaddinimo hirande moƴƴere nde tawno gartal guiɗel hawri koye mayi jofni surgu mum guiɗel yimo tan ɓernde mum awi e ngol kam mi sikkani soma wood gadiɗo mi yettindi ƴamal e bañodiral mabɓe guiɗel wi somi foftima mami ar hirande on ɓe maynotiri e nden fodore tawi goto kala koko teddi mum addude haala dewgal kono to nder ɓernde mum ina rerdi e testodiral ha heppani goɗɗo o kalgol guiɗel Mali noon nde tawno ko neɗɗo pamɗo aduna no fewi omo eto masnodirde e yimɓe hewɓe leydi Farayse ina heewi pelle ninkile leyɗe gure kinde leƴƴi sernaɓe rendo e jokkere e ndam kono kala ɗo joɗodi e neɗɗo e wotere e ɗen pelle eɓe mbawi yewtidde tawa duho waɗani guiɗel ko julɗo labaɗo tawateɗo kala ɗo moƴƴere joɗona kadi ko gendiyanke jumtuɗo miijoji heewi ko itti yoga yimɓe jumre tawa ɓen ko ronkunoɓe andude fandare daraniɓe ɓamtare gendiji Afrique e ɗemɗe mumen yimɓe hewɓe ɓe pamani ina ñiŋamo neɗɗo yo won julɗo walla won keesero kono kala kumpitiɗo nder wonde julɗo taw famɗinani leñol mum yebaki pinal mum e gueɗe ɗe yonta mum namdi ko ɗum waɗi o woni neɗɗo tampuɗo e gurdam kala nde o micci mayanɓe diine walla ndimagu mumen kala ko gollanno o yawat o ɓeyda tinnade makko caggal balɗe 6 guiɗel yeehi to ceerceero mum o ardimo haala isma on wi Dede so tawi ko gonga hande mi yiiɗa sittinede haala on ngati neɗɗo ko ma tiiɗe hoore mum nde fasno goɗɗo mo kalɗa o noon ko ndimagu mum woni mo timmani guiɗel wi on hankkadi on mbawa serde ha laaɓa ngati barke feeñi hakkude mon may heɓɓi wi Dede hoto sikku yimɓeɓe kala mbay kono mani an en ceeri fodde duuɓi ete
sikke caɗele keewi hen kono ɗum haɗanimo heddade neɗɗagal maɗa. aduna kala ina andi hayso hande kawriɗen a hersata gati a sofnani ceergal ngal. yiɗel heɓɓi heewi mayi min kay mbiɗa yiɗi kawriten kono ceergal men koko jettigal laamu. joni ko ɗum woni ko miijimi. mayi wi ceergal men ko min yettinno ɗum laamu, so tawi tan a felliti duttodiral men, laamu kam wiyata yimɓe kawrita. ɓaawo nden yewtere ko lewru fawi hen dewgal mabɓe watta to julɓe. kamɓe ɗiɗo ɓe jaadi e nokkuji kewɗi ha ɗereji dewgal ngal fof ndewtina lawol. e tawno duttodiral heewani yiyede e nder leydi Faray. yimɓe hewɓe kaali hen miijoji ceerɗi. woodi wiiɓe may sinno ko joom gacce fotani hande wurtude hay ñalawma goto. hay goto meeɗani miijade ma tampere hemmo haw ruttodiri e guiɗel. won kadi wiiɓe may kay waɗi ko moƴƴi gati artodirde e joom galle makko ɓe kuufa ɓesgu mabɓe. o debbo kay ko poɗɗo yettede jaarede gati woni neɗɗagal ko salade hofede, tawa noon ina andi ko woni nafoore mum. may teeli e galle ko juuti kono hay goto yiranimo ko boni. joni torete tan ko yo gueno moƴƴin battane mabɓe. won woɗɓe mbi o gorko wondiri mataw ko ala ngilngu ɓernde. debbo hoynuma e hakkude fasɓe ma, yaha biroye ha natta welede, arta tan mbiya ko an ɓuuri yidde. so tawi ko gonga, may kam ceerno mum funtani ɗum. heddiɓe ɓe mbi kala kawaɗo tektodiral guiɗel e may tawara ko wasde andude kamɓe ɗiɗo kala. ceergal mabɓe ngal ko sikkeji tan e hoddire wonno, kono wona gañgu. ko ɗum waɗi hay koɓe ceerno ko teddugal meeɗani iwde hakkude mabɓe. kamɓe ɗiɗo kala ɓe tinnima e wasde kongolinde, kono kadi mo guiɗel ɓamti to Fuuto waɗi hen fayide e tinnare mum kattude. ko gonga ni yimɓe hewɓe ina gandirno Mali Boye neɗɗagal e yidde guiɗel gilli gonɗuɗi. kono noon ko ɗen caɗele ɓeydi yimɓe andude guiɗgol makko e neɗɗagal makko. guiɗel kadi andama ko joom fimde e hakkille jaaƴo. caggal kawrital mabɓe ɓe gontidi e galle goto. hirande caggal mum ɓe kebli yaadude suhaɓe mabɓe faade Afrique. nde ɗum nana Fuuta, goto kala sikki ko koydol. nde ɓe jetti Dakaru, ɓe kasi ko wella ha damar galle makko. yimɓe ndiri ngari jaɓɓade. Mali Boye mabbi e Maybal, Kumba mabbi e mabɓe ɓe goni e jabbodirde gondam jurum woni e tellaji. ko ɗo deftere guiɗgol gonga gasi, noon rewi hen ko jimol guiɗgol gonga. so yiɗɓe gilli jonki jangtede, mi sifo giɗam mi haala ko woodi, ha yiile hoore ganduɗo gilli miijoɗi mum gonɗi ne yidde. so gonga boru yo jomum loppu, ko joni laañal hooti e cehnoɗo, golle kidiɓe honna mahnoɗo, jimol gilli hooti e bawɗo. ko tawaɗo walde laaɓa jangu, ko ndi piyami gonmi e waytade, ngam ko gilli kattimi ɗanade, giɗam holko porta yernede, tugdi diƴƴi ha tottoye koode. kettuɗe mboɗo yima gilli, dillinoji ɓerkon yiɗotirɓe, jonguino jumpa e miijoji, ɓerɗe mawɓe durta e hanki, sahaji belɗi jawtuɗi mbaɗi pille. ñalɗam ɓero mi doori e yimde, mi sifo mbadima mi jubba e golle,
suko tokoso mo hakkille mawɗo pamoro duuɓi mo fuu ya peeƴi jibinaɗo e diine mawni e sunna joɗɗo mbaadi suɗori needi pinɗo pamɗo ganduɗo fodde poɗɗo darde mo ngakka terde mo dande juuhi nandi e tewde jalbi suɗira kaalis e kanŋe ɓolotoɗo yimɓe jaltana jeeɓa mo gite danwi nandi e ɓoccode e ñiiƴe cewɗe cerŋiɗe jooɗi daneeje podde nandi e yeesode ɗakkuɗi ɓowli yumɗi no fino Allah joɗɗo mawso mo jalata mere debbo debbiɗo kisɗo e sunna ɓuuɓri jamma joom ñaam golluji gendiyanke mo firtaade giɗam biɗo ɓerɗe ko lampaji ɓernde maɗa wonani kam lewru e sanga jeewe ceerɗum nokkuji jimi jimɗi juutat gaynani yoni seede yiɗɓe yaadiɓe ngam giɗam ko an tigi pofranmi e koode kammu mi wima jayre sanga ne miijam fecciti pooɗe tacci sutoji wirti dundi takki dande maayo no jaltaɗo giɗo nan dande giɗo ma jeewaɗo sanga nde calli jokki e maaji laabi catti jeeri e waalo yimɓe tooɓi joyti e laaɗe ngeerimi Aliou Samba yero jaltaɗo gando maayo teddini gilli mo rendo Pulaar to gangel yeri maayo fetta laana miijo Maymuna tawa yella haawa ne heedimi bange Samba Thiam na takki waɗɗani e Moussa Ba bandu koto mawko sirto joofa e jiibe hayyo waɗa ñiiƴi ceedo weltare mi anda daɗi e ñaw yeewende ngam yiide giɗam kalɗo mi danade mo miiji ho mi ustane mi yeewende e jolɗe mawɗe e ñalɗi e jammaji haa to nokku kelle e eere cange e badde ko jolay e buutuute to talle nguubi mbaɗi cuuɗi to ɓawɗe toowɗe boɓore e jarkeeje jofano kulle mumon Allah to lelli jofata nanda e sardi e mbamuji jawle ngalu wañoɓe nokku ñaargo hundungu cuuɗi pete e beeli ngendu kon aynaɓe giɗo ko an joɗortomi sanga jewte hakkude yontaɓe kala to jaami an woni jaadiɗo haa to nokku ɓoote e balamaji mbiddi heewi daliŋire famɗani ɗo tirde laydi ŋaayi e gawduule to casɗe toowi jiimti e caabsaabe faabu jowdi kawgal aynaaɓe nokku kogole dariiɗe e kollalle to ɗirileeje lomtii jakkaaji ñalɗi boombi kawtirgal jolɓe seŋtotooɓe ɓallina yontaaɓe saanga nde colli pofti e dunɗi sinno miijo ina lomto jiiɗe mi jooɗotonooka mbiɗo woya yeeweende ngam jamma fof ko aan woni kirdiiɗo haa koode ñaara ndoogu fooya e kammu mi ŋofƴoo seeɗa heddoo koyɗi gillam e ma metta jangtaade ngam ko ɗi laaɓɗi kisɗi ɗi ngaybaani Demba yaali so arnan nde daande ndurna miijo hoota e sangaji ngam caɗeele mawɗe keɓda sabu gilli so gillitiiɗi wooda biiɗo kokkaaɗi ma ko golle wileeɓe seernaaɓe tawa conndi alaa tal kon kaɓɓaaka ko gilli jolduɗi goonga ɗum ɗo ko miijo kaniyel banu penda gorko yeroyaaɓe mo bonna gilli bandiraɓe yafuye dabbama on keddinirama nde ɗo jibbande sikkela gonɗen koye heblade e taade yuɓɓinde deftere gondigo katante leñol kan Agnam yeroyaɓe ñande sappo lewru ɗiɗiɓiru hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi